Kartal ɗo, si ɗa jogii ngal, haray problème alaa. Ɓe fotta e police. Si ɓe lanndike ɓe, ɓe holliri carte, gasi yo ɓe feƴƴu, ɓe feƴƴa. An o ɗa jaɓanɗo Allah e Nelaaɗo, so on fotti a yehi, ko Allah anndi no hettoroyta. Ko homɓe waɗi ɗum ɗo ɗon sikka? Ko Occident waɗi ɗum. Sukaaɓe men enen wonɓe gaa ɓen, ɓe tawata ɓen ɗon kadi ka juulirde ko ɓen sabbanoo. Kala ka waawi wonde, ka juuli, honno ka ngesa ko ɓen ɗon nun. Kala ka waawi wonde ko ɓen haanunoo daraade, ɓee ɗoo ko honɗum ɓe bonniri ɓe? Ko jawdi e drogue e beere. Sa naati ka sukaaɓe men ɓen ɗa suutude moƴƴo, a taway 99,9% fof moƴƴa. Ko kunɗa sa heɓay ko moƴƴi. Sukaaɓe ɓen ɓe yarinii ɓe beere, ɓe ñamminii ɓe drogue. Hiɗen mari e sukaaɓe men ɓen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen mari ɓe. Ɓe tawata ɓe wowlii konnguɗi ɗiɗi rewruɗi, jokkondirɗi o si tawi ɓe konsomu drogue. Sukaaɓe men ɓen hino e maɓɓe. Ko si ɓe ñaami drogue on, ɓe waawa heɓude konnguɗi ɗiɗi bete rewruɗi ɗi goɗɗo nanata faama. Anndi ɓen ɗon ɓe feƴƴoroyi, ɓe yehi. Ɓe ɓe ronkiri ton ɓen, wiiɓe kañum no wakkilii ɓen, ɓe ɗaynirii ɓe jawdi. Seedee maccangaaku accaali haa hannde, ko hannde ɗum ɓuri edii on say. Ko sukaaɓe men njelo woni Europe ɗo, hino yehi ton zuugol ballon, sabu mbuuɗi ɗin. Ɓaa si ko ballon nden tun ɗa waawnoo soodude zuwa nde ɗo ka. Ga kadi équipe ji no woodi ka. Kono ko sabu mbuuɗi ɗin naɓi ɓe ton. Sukaaɓe ɓen no ɓuri mi anndude. Ñande fini weeti o on nanay, awa Liverpool yeeyi kaari. Ka. Paris Saint-Germain yeeyi kaari. Milan yeeyi kaari. Kaari soodi kaari. Ɓe yeeyira ɓe wa be'i, wa baali, wa ka daral. Si tawi banu Aadama yeeyaama, goɗɗo no aminude oɗo na maccuɗo. Tawa noon sukaaɓe goo, ko ɓe wonaaɓe e yeeye ɗo woni e mayde ka nder ɓerɗe maɓɓe. Ko Adebayor en, ko Eto'o en, e ko nanndi e ɓen en. Ko ɓe woni mayde ka ɓerɗe maɓɓe. Ko ɓen ɓe foofirta. Wonaaɓe yeeyiroode wa be'oy Europe to. Sukaaɓe goo no jooɗii ɗo no sunii, gollataa ko ñuungii daasi wallini. Hino tanƴinori kotoo mum no yehi, maa bappa mum no yehi. Hino jooɗii ɗo no yenna ɓen, no wi'a ɓe kelɗaa, no ño'a ɓe, ko tan gaynataa haaju gila o yehi men alaa e humpondirde, o nafataa. Tawa jooni kotoo maa gila yehi kañum kadi nanngaa soobee. Mi yi'e toon ɗo, 30% e yimɓe men wonɓe Europe ɗo, ɓurɓe ɓen ko puyɓe, hay ka waala ɓe alaa, woɓɓe ɓen. Ka waale tawa ɓe alaa, an ɗa sikka mo yehi ɗo Europe haray ngurndan makko ɗan gasii. Haray goy ɗan gasii, ko imma ɗan moƴƴa few maa ɗan halkoo few. Ko ɓen yi'ata ɓurɓe heewde e mum, si yehi haa wano wa 0 heure ɓe naati e restaurant, si ɓe soodi café um, ɓe yaray kun 3 heures de temps. Ɓe sukkoto nde wootere, ɓe ugginoo 30 minutes, ɓe faamina no woodi ko ɓe miijitoto, taa ka ɓe feƴƴina jemma on ɓe woni e ɗaɓɓude. Ɓurɓe heewde ko non woni e feƴƴinirde. Woɓɓe kaka gaarji woni e waalude. Tawa non an ɗa jooɗii ɗo hiɗa tanƴinori ɓen. Ladde nden no waalori ni, keriije no woodi. Ɓayri ɗa mari doole, a waawataa ƴettude ɗum yaha ka ladde, remoyaa. Ɓayri ɓurɓe marde jawdi e aduna on hannde ko remooɓe ɓen. Hey mo inni ƴetta en enen ɗo fof naɓa ka buruure reminoya enen ɓee sukaaɓe ɗo. En lanndoto mo taw si o feetu. Yee? A menen hikka men nani bayaana. Wo ko sukaaɓe ɓen fof hootu remoya. Sa reenaaki, si a watti yaltude waajora non, ɓe formante topooru. On anndi soobee nanngaaka, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si tawi ko e wowliran goonga, soobee nanngaaka. Tentinii non enen leñol ngol. Anndi ɓe wii ko ngaynaako toti anndi laƴooru. Ko ngaynaako toti anndi laƴooru. Watti ɗon kadi ɓe wi'ay ko koɗo soppata hulaamba. Min non ko mi koɗo ɗo. Mi anndaa ko honɗum reenetee e mun ɗo, ko honɗum reenataake, men faaway tun men feƴƴa. Ndaaree sukaaɓe leñol ngol, ko ɓuri heewde kon e men, hiɗen jarriboraa ɗum. Alaa ko en fuɗɗaaki. Alaa ko en fuɗɗaaki. Mo ndaarii ma ɗo, hiɗa fuɗɗii karaté, hiɗa fuɗɗii judo, hiɗa fuɗɗii janngude English, hiɗa fuɗɗii janngude français, hiɗa fuɗɗii janngude sunna. Ka sunna ton ɗa fuɗɗii Minhajul Muslimu, ɗa fuɗɗii Manhaju Salikin. Alaa deftere nde a fuɗɗaaki, kono alaa nde gaynitiɗaa, alaa nde wawɗaa fiinude goɗɗo. Wo ko ɓee ɗoo kelɗi. Ko ɓee ɗoo kelɗi. Ko memminiiɗe seeɗa, ɓe wattaama wi'eede ustaas. Awa kisan ɓe ɗaɓɓi kaala on e kufune, alhamdulillah. Ɓe fowtike, ɓe retraiti, hannde kadi ɓe woni ustaas. Ko ɓee ɗoo woni kelɗuɓe ɓen. Honto wakkiliiɓe men haa yehi janngoy ɓen? En limay ɓe ka juulirde ɗoo. Si en limii ɓe ɗon, en taway ɓe ɓuraa wonno njowo haa njeego. Ko wakkilaare waɗi ɗum. Heddiiɓe ɓen kadi si wakkilike yahay. Kono en anndii jaka sukaaɓe ɓen, faiblesse on hino nder ton ka. Faiblesse on hino e sukaaɓe ɓen. Ko honto ɗum ɗon iwri? No iwri go'o go'o, anngal tabitugol taho e diina kan, jaɓa ko sariya o wi'i kon. Ko ɗon fayda fof iwi, parce que ko ɗon seytaane heɓirta doole e maaɗa. Ko ɗon kadi ɓeya waawi arde, rewa e ma, waɗa ko faalaa ko tawde a accitii diina kan. Enen, ɓe ɗayniray en ñaametee, ɓe ɗayniray en conci, ɓe ɗayniray en mbuuɗi, alaa ko ɓe ɗaynirta en. Ko Nelaaɗo wi'noo no hulannoo en kon. Ñande goo yahoyay haa tawa ayɓe ɓen henndoto en jinsi tawa nde e jiga no jinsitirta jiibe dammol ka maayi. Sahaabaaɓe ɓen ŋalɗi. Tawi on saa'i ɓe ɗuuɗaa kono ɓe contrôle situation on, ɓe jogii. Ko kamɓe anndi ko feƴƴata e ka ɓe wonnoo ton on saa'i. Wanaa sahaabaaɓe Nelaaɗo addi diina haa Afrik ɗoo? An hiɗa ronki ƴettude sunna Gambiya ɗoo ñiiɓinoya Fuuta Jaloo. Wo non ko an hoolora. Leñol ngol, gorol ngol fof ko an hoolori. Allahu akbar. Awa haray ɗum no hulɓinii, memmintinen himmeeji ɗin. Sukaaɓe ɓen alaa ko wi'etee uluwul himma. Ko wi'etee kon uluwul himma, vigueur ka français, sukaaɓe ɓen alaa ɗum ɗon. En anndii jaka hino lo'aa muraadu moƴƴuru ka sukaaɓe. Tanke non ko nii woniraa, ko nii wonaa e yaareede, yen anndu ko ɗaɓɓeten kon en heɓataa. Hay aduna goo e mo ɗaɓɓeten on, si ko nii en heɓataa mo. Si ko nii o heɓotaako. Ndaaree, yaltoyɓe wuɗɗoy ɓen fof, si ɓe yeetike makko ɓe rewi, a taway ko seeɗa ɓe maaya. An non, tigi tigi naa yaa ŋaase, naa hay yaa kuule. E kaari en no kuuloo lan ɗee balɗe ɗoo. Maa tigi tigi on ɓe kambanii lan, yo mi watta yila. Naa yaa kuule mo iwtirɗaa ɓaawo mun on, alaa konnguɗi ko wi'anooka. O eɓɓaama wareede. Woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko oo ɗoo wonɗaa e ñentinde wi'uɗaa. O ko honto woni o rewaali? Jentitee Allah tabaraka wa ta'ala. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'tikum mathalul lazina khalaw min qablikum. Ene, onon on sikku on naatiray nii tun aljanna? Ɗon sikka non naatugol aljanna ko nde mayɗaa tun? Goɗɗo no naata aljanna hara no wuuri. Si a wonii ɗoo hiɗa rewde Allah tabaraka wa ta'ala, ɗa rewi ka sariya o wi'ini ɗon, hay sa alaa goɗɗum Allah neeminte tawa ko e aljanna wonɗaa. Jooni non onon ɗon sikka on heɓay ɓuttu ka aduna ɗoo e ka laakara, hara heɓaali on ko heɓi aranɓe ɓen kon, hara meemaali on ko meemi aranɓe ɓen kon. Enen goy ko ɗum sikkuɗen. Ɓay enen sago men ko e wuurir nii haa tigi tigi sago men nde ɗen maaya, hara woti ka danki mum waali. Ɓeynguure nden fow tummbondira ɗon, ɓe jooɗanoo mo. Ko ɗum annduɗen, kaari jooɗanaama. O jooɗane ɗum, ɗumanne ɗon haa o timma. Mo boye men no fewndo no considéri ka ɗuma mum ko non mayroyta. Tawi le wanaa non haaniri, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hannde ka o aduna fewndi ɗoo, wallaahi ɗen haani memminaade. Ɗen haani memminaade moƴƴa, wattane ila muraadu moƴƴuru. Jentitee aaya on. Ɗen sikka wondema enen en heɓay aljanna, en heɓay ɓuttu ɓernde, en heɓay ɓuttu aduna, en heɓay ko ɗaɓɓaa kon aduna e laakara, tawa ko rewi e Nelaaɗo e sahaaba en rewaali e men. Ko honɗum rewnoo e ɓen? Allah daali, "Massathumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu." E ɓe dillinaama dey. Ko hombo woni imaamuujo muññiiɓe ɓen, musiɓɓe julɓe? Imaamuujo muññiiɓe ɓen ko hombo? Na Nelaaɗo? Si yehi haa Nelaaɗo tigiri wi'i, "Iye, mata nasrullahi?" Taw ko honde tuma ballal Allah arata? On anndi ko tiiɗi jokkiiɓe ka. Allah wi'i, "Massathumul ba'sa'u wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah." Allah inni, "Ala inna nasrallahi qarib." Ɓen ɓe dillinano, tampere nanguno ɓe, lorra heɓuno ɓe, ɓe tampina, ɓe ɓittina. Nelaaɗo e sahaabaaɓe muuɗum waɗaama embargo, soodantaake, yeeyataake, okkataake, torantaake, duuɓi tati ɓe wuuri e joolol. Wallahi, yew haa sahaabaaɓe Nelaaɗo tawi woocay haa ko ƴakka. En sikkay ɗum ko filmu. Woodi e sahaabaajo goo filliiɗo e nden tampere nde ɓe tampunoo, ñande goo jemmaare hakken ko heege tampini mo, o naɓi junngo ka leydi, o hawri e ko ɗaati kullun, o ƴetti, o maɗɗi, ɓay o tawi no ɗaati, o ñaami. O wi'i o anndaali ko woni haa hannde. Heege hewtini ɗon neɗɗo. An non hay ndiyan ɗan yarataa ɗan, tigi tigi ɗum ko yo ndarte. Si a hooti ɗo Fuuta, haray ndiyan ɗan tigi tigi on tentini, si Alla no arsiku ma aduna on no yaaji seeɗa. Woɓɓen ko yo paaku butelji butelji naɓora ko yara. Haray mo yaroyi ɗan ton nawnay pali on. Taa non ko ton njanɗuɗaa. Wallahi, musiɓɓe julɓe, haray wattane yila moƴƴa. Jooni non ndaaree ko rewi e Nelaaɗo e sahaaba en. En aroyay e sahaaba en seeɗa, suɓoɗen sukaaɓe, yewten fii ɓen. Yewten e sukaaɓe no ari ka Qur'aan. Yewten fii ɓen ɗon, ndaaren no ɓen waano e no wa'unoɗen enen. Jaka si tawii woni ko en heɓu hadafu on, ko en heɓu objectif on, ko bee sukaaɓe ɓen dilla, maa ɗum ɓe dillinee. Ko bee ɓe dilla, maa ɓe dillinee. Haray mawɓe yo wallito sukaaɓe ɓen ɓe dilla, sukaaɓe yo wakkilo dilla. Mawɓe men ɓen, hiɓe mari ideeji. Haray ko en ɓato ɓe tuɗen noppi, ɓe faamina en ɗum, enen sukaaɓe ɓen exécuten. Ko non muraad ɗin gasta wawde wonde. Kono enen foppuɗen accide e mawɓe ɓen. Ka juulirɗe ɗo ko mawɓe woni imaamu on. Sa ari ɗo a taway ko mawɓe ɓen noddinta. Ka école ko mawɓe woni e jannude. Kala ka yaaruɗaa ko mawɓe ɓen. Alhamdulillah, no gasa ɓayri haray no wona woniri woo kadi no sitti. Mi tanƴini woodi étape mo feƴƴuɗen, woni étape hombo. Haray ɓattee ga onon kadi ndaaron fii yeeso. Si men feƴƴoyii, ɗon anndi on étape kadi fewndino. Naa ko janngetee, ko si tawii tun a ɓattike ndaaraa ɗon fii yeeso, si ɓe feƴƴii waɗaa. Jooni en feƴƴii ɗum ɗon, ko yaa ƴettu defte ɗen janngaa. Si hewtii ka wattee waɗaa. Donc en anndii ko heɓunoo aranɓe ɓen kon heɓaali en ka. En fottani ko heɓunoo Nelaaɗo e sahaaba en heɓii en. Min ko nanumi senngo ka meɗen ga. Afrique ga e wullay wi'en jawdi alaa ko en pauvre. Kono min ka yiirumi senngo West Africa ɗo on, tampere nde wakkiliɓɓe woni e heɓude, fayda ko haa wano wa femmbugol waare en, mi nanii ɗum ɗon. E leydi goo goonga, Oustaz Taïbou no wi'ee, mi anndaa ko Kobala ko. Ton mi nanii ka woɓɓe henndaa ba'e ɗen femmbaa, kono feƴƴaal ɗon. Maa sokee ñallal, maa balɗe ɗiɗi feƴƴaal ɗon. Kono no faamuɗon e maa wariranooɓe nii, Bilaal en gusirtenooɓe nii. Ko honɗum faamuɗen e ɓen ɗon? Idan haray suka on ka diina, en aray ka mise, atoren ka Qur'aan. Ko ɗum waɗi haray en maapotaako moƴƴa. Allah tabaaraka wa ta'ala no yewtani en o mawdu'u, laɓɓini mo haa o laaɓi pos. Yahon ka Ashaabul Kahfi. Ko waɗi si yaanen ɓen, ko Allah tigiri qirranii ɓe ko ɓe sukaaɓe. Innahum fityatun. Ɓen ko ɓe sukaaɓe. Kono non kadi, amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ɓen ko sukaaɓe nun. Kono ndaare ko Allah fuɗɗori. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Ene, an ɗa sikka wondema ɓee sukaaɓe ka fawre e fii ngal alluwal, ene, ɗa sikka ɗum no jeyaa e aayaaje amen ɗen, hara no jeyaa e ko hawni e aayaaje amen ɗen? Ɗa duwa non taskaade miijitoo ɗum, fii honɗum Allah tabaaraka wa taala daaliri ɗum, holliri ɗum ɗon kadi goy no mari importance. Allah considéra ɗum ɗon kaawee, kono non ɗum ko kaawee men goy enen. Ɗum ko kaawee meɗen enen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. O wi'i ɓen sukaaɓe ɓe Allah yewti ka Suuratul Kahfi ɗon, ɓe wuuruno e zamaanu ngu tawata